ajarama Allah wima ya yettin gede ma uddi berne ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne wadi challenge walla dewgal ne sattema batto kerem walla lati amu he ahuni kumtiɗoɗa kem gede ma aɗa yiɗi Allah walluma e dow udditare bange kayiraji aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma ɓattu kerem walla lati lumiére réussite aɗa wonde giri aɗa wonde kunude ɓandumane maayi softani ɓattude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓattu kerem walla lati lamma jumani aɗa yiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓattu soin privé pewnaneɗa larima e kerem ma wawi wonde fof selfi numéro gonɗo lesso ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɗum moƴƴudema ɗum noon on calminama te on jarama no fewi bandiraɓe sehlaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi nattama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabeji taw ñande foof iɗima gaddan caɗele yott e ceerno Mouhamed Ghali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓanduma to banggue gorago ma yotte ceerno Mouhamed Ghali ko piɓol tan waɗantama mbeya ceerno Mouhamed Ghali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji moon kumto ayi jomiraɗo subhanahu wa taala wi kala ko timmani fotani horde mimi timmani ko timmani ma anda ko timmani ala min kay benda boni yo yi ɗum ɗo joni ko ni wano wona ni wano wallahi sona ala gacce ala ko kulaɗa ala ko kirsuɗa mbiya sona ɗum ɗo haɗimi hoore ɗum no haɗa neɗɗo hoore andi ndesat ma wona sayani mbalɗum ha dow joni noon comme no tengala wayni no ndesata kam ha joni nde ko noon aɗa joni a nayi wiide nden ka ko gonnoɗaade andi so ni ndesata kam de ko ni mbanoɗa mi nattano e heɓe cukalel kecci entere sana ka kew afiri tan an hire yo baba baɗɗa tampe seli kam mbar atta e jaggañima kam e café wol hoore ma nde jam tan moɗum ni ana wona kam kon korko nanguima de yam gasorɗa ɗum ndu lewru kay yo Allah subhanahu wa taala yaltiɗen hen o jaam inchallah amin baba nene min de hande koɓe jogui yewtidde e moon ko jam wona jam sabu to gonmi ɗo mi metti wawde mi muñi ha muñirɗam gasi ko mbawnomi fof mi waɗi kono mi ƴeewi mi ƴewtindima
mi tawi joom ngalo yabbingal o jogorani yabbidde te o nandani me paaɗo caggal te min komi neɗɗo tan kadi jogimi ko ɓernde muñirɗam koko ngasi jinnomi tan ko rokkami dandam mi hota galle baabam nani ko haali ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ɗum kay ko musib bon te hen ɗum gasani taw sabu so joom yehi hana ƴetta yontandam min no totta ɗum debbo hono am joom ala e am respect joom kadi joom encore kadi joom hemi hoto faaɗume joom ko haɗanimi o yalti o yehi suudu nawlam taw la ilaha illallah joom de naati o galle fusi kay an ka ɓiyam so yaltude no waɗa kay ko jaari yaltata boowal kono an kay ala joomi e jaari mi anda hoto ɓe ngoni kono hande ɓe jooɗo jikkamo hande gila nden ha joni addu joom addu jaari galle o ronki deji tan gila nden ha joni ayi hakkude ma e joom ko resi jogo seeri jogo ngal ɗo dewgal wona an tan e joom mbaɗi ngal ko yumma woni hen gonmi hen min mbaɗi ngal a faami wadde ko yumma haalal makko nan ɗum de o si woni caggal ma kala ko jiɗɗa e galle ko ɗum wonata par ce que o woni mawɗo galle a faami artir hakkille ma oto hoyno min de oto hersin min nani haalde joom noon hande min makko e galle hande min kejjata ɗo walla o nawta debbo makko Dakar to ittunomo ndar ɗo kam hande min kejjata ɗo mbima hoɗo paɗa noon argay arga hoɗo paɗa e ko jiɗɗa wadde accam accam haalnam ko jiɗɗa wadde min o ko neɗɗo walla ko jinni mi anda ko woni ɗum woɗi sauvage ni billahi o warat ɗum enen fof kaso paɗen o kangal de billahi o warat ɗum wallahi o warat ɗum he ey joom waɗi kam ko boñ to paɗa ko jiɗɗa waɗi accam de a warata ɗum accam an de accam mimani an de won waɗ bonan billahi tafitta an ko unugal o jogi unugal o unugal so yeneyam ko lakara paami direct lakara paami direct bébé mi ala ɗo min tawundo e galle hen worɓe ala ɗo hay goto ala ɗo min to paami min hande to paami min mi anda toon nande a nata janggude de accam mimani accam de waɗa miyan amin liɓa de denami ay tan fit accam accam wala won sa udditima hande sa yaltima joom kam ñen ayɗo ɗo fof hande momi aɗo balɗum sa yalti warma denami mimani an ko wattani ko omona haala ha joni omona haala min to paami hande bennam nde ɗe janni mi anda hande ko mbaɗani hande fof mi yalta e sundu ko ɗo min wona jam min mi anda holmo tooñmi min ko mbanmi ha wode mérité esirama baade ni min mi anda min holmo tooñmi min ko nanɓe min ke ko bébé am tan yinnomi mi tayani ni ko min tubaɓe aya amo wolo maya ande bébé mi yo ara yano sinon sin boyiɗo koye sundu mayen stress ray worat kam joni min ay joni noon joomi tawon ɗo hande galle wallahi mino tawi ɗo hande galle hande an bimi accam adan ko boñ jaw ko mbatta ko accu ko mbatta ko accam
mi ñaagri mom Allah accam mbimani mbimam jinmi tan gaccam oɗo ha joomar ndeglen ɗum mi ñaagri mom Allah anani e juuluma e korko ma korɗo habitaki won mbimi accam e mbimi ko nanguɗa haɓanoɗo Moussa accam mi ñaagimama tan gaccam guel ɗo ha joomar joni kay jooɗo ha joomar a jaɓi ha beela jaɓi kay ho an notomi e accam wallam sabi Allah sabi ñaagorma Allah dewgal hakkude men a faami de e accam beela acci kay deeti e accam a jaara la ilaha illallah ay ɗum noon mi yonti ummade noon par ce que galle o min woni ɗo gorko min foti sahlude woni koye galle hande mi daaro e joom somi yii ɗum hande ko boski makko gaddami ɗo e galle Allah jaɓi jiiɗa yitere ma stress waaw mu Salimata artir hakkille ma yaay boyam artir hakkille ma nani abousan ɗo hay maître artir hakkille ma soni suɓeteno an e joom ko an cuɓotomi mi acca joom ndaha o wona neɗɗo o timmani o waɗa ko huwere reedani mimi anda go addani kam koko woni gila on naati galle o ha joni galle o koye bone tan woni yimɓe donki tan dañde jaam ɗum ko woni kono mbeɗa andi kam ñalow naati ɗo e galle hande kanko jaari wona jogi naati nde suudu mum kanko heddi mi anda fof to woni joom an woni rawandu an woni mbabba an hay mbabba ɓurma ana wujjata yontande debbo ma jeewo banni moƴƴo lenɗa suudu ma ha jengga ala ko mbatta wona gummaɗa jaaha o stati joni noon o ari o kalmima ndenema hande ko mbarode nder galleke unu kala o ƴetti so wonano hande fittadama min wondi gorko o wara debbo ma o unu kala o ƴetti o riddi debbo ma o nangumi ɗum limmi nene ma jaɓɓume dande ha debbo ma naati nder suudu ha uddi nene ma hay min seeɗo o warami sa naati hande galle billahi o warama hande tan o yoɓato wonki ma an yo debbo ma noon mi anda fof keeɓi ɗon waloyde mais pape joni hoɗum won solution waɗi kono wallahi azim sonno han neɗɗo debbo no rokkanno dande gorko mum ko an rokkatamo dande o faya ladde an keddoɗa e galla men daha min no ballirɗa kam ni no jurmoriɗa kam ni jomum yiyani ɗum ne yahla adda koywe deedade wonɓe tan ladde hay goto anda han komi nanda omo adda e galle omo ɗumnene gallam onon ɗonon kam min kam he min de kam naji bandiraɓe mbeɗa aadani ɗum Allah ñelaw joom naati o galle hande mayɗo kecce hande hocceteɗo jaari kam wona naati e nde suudu mum haw ara hande o e galle sen sogo ɗum an addi an rondi an addani hoore ma an andi non règle problème o andi min reglata ha jaam ala bab dar malama bab problème o sa règle ɗum tan moƴƴani on règle probléme non yamin mi règle fat halanma tan yamin heew doole ay so jeggi kam ɗo e mun ɗum sellani ɗum woni 5000 rek kam probléme o potma 5000 joom kala jeeɗo men andi min jibinma saabu kala ɗo natɗa ɗon wawi yaltu ayi min ay gadduɗa ko e debbo noon tawi gon kalnanma haɗa ɗenti kaldani taw ko gadduɗa ko o debbo woymi tan koye sukara weeɗa wallahi par ce que ay nene ma hakkeji ɗi waɗatnomi ni ɗum wona yoɓe non ɓerdam nde wel affaire o wel kam wallahi joni ma ɗum ɓatten e joni noon joni a natat gallaɗo waya doole a faami sa ari noon komi mbiya o nene ma komi piiɗoma ha cekkinawo ma a faami gasi mi wiyat komi liɗɗon piimami ha cekkinawo ma gasi a faami so wini feyima tan ma ɗum nangumi hen wota haal haalis on o joni wona way wota affaire o yewta kalade malta nan kalis ma pa comme neɗɗo dañiɗo yaade nder woɗɗi seeɗa eyi argay wonani a yaha noon fa kangal wonani woyrete woyta goygol gorko mbatta comme no mbabba ni a faami o anda affaire o gonga e ma goygol gorko comme mbabba ni noon mbatta nani an ni koye wadde
ساواتي كم برو بلي يا وجيون تان كل روان على يدونه كم بيدو هتشكل الله iyo alhamdulillah Allah jarama hande kam mo do andumi wa boyde o stress il faut que bébé am ara wara kam sauver alhamdulillah rabbil alamin bébé am ari eke bennan joñ de alhamdulillah joni ko nanan mi ko bone bébé am nana way min kam min to nat mi do pire bébé am ke opataga wuyam ne yanam ay nito pa mi hande Acam andi ka yobe ko daro tindo galle yobe ne mabu o ala fu yobe ne mabu o monya ko be pin no hanjaki na Acam billahi ko pin no hanjaki na acam mi ado Allah balle ma ko ma ko pin no hanjaki na o ka hande so ya ha hospital ko hospital o fay ko pin no hanjaki na o acam wada cenka no ko daro hanjaki na Allah en andi o ko noy o ko may jiba galle ma an ku daro min wi dum ko an bondo بيدم هتشكنا منه أتدجل أتمي أدو الله يبارك أتمي أدو الله يبارك والله أو كم بيدم هتشكنا منه أو أنا بودي ما كنت شايفه أنا هيك ولا هيك سودا أكل أو هيك سودا ولا هيك سودا ولا هيك سودا أو كم بيدم هتشكنا منه أو بوندو كم بيدم هتشكنا منه ولا بيدم بونه هيك وإننا ما نورم كأن هالكم كوا ولا كم بيدم على هتشكنا منه bébé nana way min ke wada mi marat kam tan min ala min déjà be yirani kam do e galle he pire bébé am ke opataga hande ko madam hande tan Allah fadam kam hande min meda dañde problème adunam ko o do woni dum do woni problème e joni il faut que mi anda ko bayam joni fa parce que dum simi ala solution mi mayat min ke mi mayat tan ni mi mayat joni anda sat est ce que mi ala on mo jani joni wat joni fa sabi Allah an hef ngel lo o sumi andu sumi jibini mo ko yo wada o kom wallahi mi wada ko hôpital to an kono on ko solution mat min ke mo fonno mi jaar dum ko boy e yo fat on yo ke do fat wonde hakkilo ma wonde hakkilo jibi gallo mi wonde hakkilo ma wonde hakkilo ma Mon fils, félicitations. Hein? Félicitations. Debam dañuy bingel debam dañuy bingel debam dañuy bingel Allah ses. Ay jogol ma jogol la wala seedo ay. Ya rutu ne zuur ya rutu ne zuur. Ya rutu ne zuur. Ay dum no wedi. assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu bandiraɓe yewwoɓe Fouta Plus on calminama on jurama on beltanama mbadi kubtidindi kadi en gari épisode men 10 en gaddi kadi ganduɗa teskuyaji men hen walla en gaddi ko bittuɗen hen e nder épisode o en jii hen nde weeti caggal nde joom yano suudu lembel o ha jeewo tawi ɗum toon nde weeti o jii jeewo ari to jihnaɓe mum joom ngam wullitade woni salamata waɗi haala wonde yummum joom e bamum joom kadi
addi ha ganda yum joom wondi ɗon tinani o wondi so joom ari kon barawo mo mi adini Allah so joom ari kon barawo ɗum yimɓe ndento ɗum no feewi wiide wallahi somi nangi man ware ndentoɗen ɗum no feewi to hunde rentetede wawi wonde sababu mbiya wallahi somi jaggima man ware beddata neɗo ha tañere mum maya ndenoɗen wondirde kadi fenade nde tawno wondore joni jeyama e fijirloji yimɓeɓe mi senni Allah somi nangima mi senni Allah mi adini Allah man waɗma ni taw wodani ndentoɗen nden gonoji sabu enen onon nana hen tarihaji histoire uji kewɗi kono batten jomum en ko nimso joni noon waɗi coow on jiinde joom ari ina natta galle o hawri e bamum babiraɗo o haalanimo joni noon joom ne ɗaɓɓa feere ɗaɓɓidde waɗude bamum feere holno waɗata ha naata nder wonta jaam taw yumum fiyani ɗum baba o jaaɓi fewje ndem joom kanko itti ujunere wi okkam ujunere baba on wallam ɓe pala baba jibinigo mo timmani baba kellifoy e darde joom itti ujunere tottimo ganduɗa o fewjini ɗum feere yo yawana wokkinani naata nder o jii yummo ari diranimo fiide kadi ɗum kadi safrotaki piggal saabu ara wawi fiide jomum maaya wonto goɗɗum te hande ne heewi ɗiɗo ne heewi fitinaji ɗiɗo ko addata hen caɗele ne heewi kadi neɗɗo wonno sa siki deeƴ kalne ceerɗa taw ko seyɗane naati e maɗa joni bamu jomum holliri ɗon wasde mo nunɗal andude ko gonga joom mon e fenade kadi o walli kadi joom e fenade nde joom kadi e hoore mum andi ko kañum woni e fenade kono jaaɓi wallede e feere nde o ari o naadi on jii duko e hareji on jii gansanga debbo makko o wonno meere ko kañum idi waddude woni lembel o wonno ko kanko adi waddude on jii nde joom ari nde o andi yummiraɗo jogru fiide joom kanko yalti o woni e tutkinade ngam sang joom ni wi debbo cowiɗo on jii e réaction mbiyen noon sifa mbo yummum joomo e sifa mbo debbo joom o jeewo o kolliri o yummiraɗo o wayi kono ko cuniɗo hen kadi jeewo o kadi kañumne ko suna kono enen mbawi nangude ko kiram te tawno enen gandi ɗum ina jeeya e kiram rewɓe so ndesdama e galle surtout ma kadi ɗo resede o yiiɗa tawɗo ɗum o aɗo ɗum jibinde sahaji wona kiram woni hen noon wona hasidagal kadi kiram e hasidagal kadi yimɓeɓe mbawa ɗum famde jiida hirde woni neɗɗo o daña hunde jiiɗa dañde hunde nde dañi nde taw noon a yiɗa o perta hunde nde o dañi nde kanko walla yiɗa adade mo dañji hunde nde taw kanko a yiɗa o wasa dañji hunde nde ko ɗum woni kiram hasidagal woni neɗɗo o dañi hunde jiiɗa yo pertu hunde nde hayso tawi a heɓani hunde nde ko ɗum woni hasidagal wadde ɗo enen mbawi nangirde ɗo yede comme ko kiram sabu kanko wonno debbo jeewo woni e galle kadi nde o addante nde lembel o gorko o dellonori tawde o jibinta adda debbo goɗɗo beele ma jibinan mo e wadde debbo o nen holliriɗo kiram mum ko gonga noon kiram kam ala ko neɗɗo wawi e kiram kadi kiram wona ella nde tawno jiɗɗo fof hira ɗon kadi yimɓeɓe mbawa wattude hakkillaji mumen heddi noon
ko ganduɗa holko jogori jibinande men yeeso ma en jiye ɗum e épisode men 11 kadi haala ka ma artu on ma en ji holno ko woni ko toni kadi ma en jaltini hen ko foti ko yaltinede e haalede in uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu.